jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe degi aljamma bela yo Allah yurmo musidɗo men jalli siyafo ɗum kanko e dendagal maaji julɓe en garti hande jokkude ɗo yewtere nde gonɗen e dow mum yewtere siira tawi koye deftere musidɗo men ceerno Harouna Sy ndew inni gurdam nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. joni caggal nde garden e cagatagal Mouhammadou narten ɗo koye dewgal makko e yumma Hadiza. Mouhammadou dañi inde moƴƴere, woni koolaɗo, kellifaɗo, nunduɗo, pinɗo e joom jimme, kormaɗo. O darima e duuɓi 25 tawi e nder ngun julagu wona worɓe tan no juloto, hayso tawi ko kamen jahata somoyade ina waɗi rewɓe alduɓe julotoɓe. e nder ɓen debbo goto ina wiye Hadiza Huwaylady, ko gala no feewi o jeeya koye ɓurɓe aldude ɓe, tawi ko diwo adino resdema ko biyeteɗo Adi Hala, jeeya koye suudu bani Tamimen. refti hen ko goɗɗo ene wiye Atik ɓiye Moqira, on jeeya koye suudu Maksum en. o dañji e ɓen ɓiɓɓe ɗiɗo worɓe e goto debbo. o Hadiza felliti hankkadi ne joɗade wasa resede tawi ala mo foti mbadi e rewɓe e on tuma e wuuro he, ƴammoɓe ko aroɓe tan kono ko diwtowo tan. nde o nani haala Mouhammad ina haale, o felliti halfinde ɗum julagu makko yaada e Maysara tawi on ko jiyaɗo kono kadi ko koolaɗo Hadiza. nde o nuli e Mouhammad ari, o wi ɗum mbiɗa yiiɗi halfindemo julagam ngu, mi nani nundal ma e timmal ma, so tawi a jaaɓi nami yoɓe ko joɓannomi ɓeeyo laabi mum 2 jaada e Maysara to Syrie. Mouhammadou jaɓi. Abou Dalib jaɓanimo yaade kono yejjitani haala ceernajo haalno oya. o soori yaadiɓe makko ɓe fof omo haalanaɓe moni fof banggue mum, omo wi ɗum aɗana yaaha e julagu ngu aɗa yaada e ɓiyam Mouhammad, kala ko heeɓimo toon e musiba ko an tekki rondi, mi halfinima. Abou Dalib ne wiya noon yaadiɓe makko ɓe ne wiya noon goto hen fof on futtini guite. Abou Dalib ko lamɗo wuuro ngo, ko makkanaɓe to banggue rendo, to diine, tawi ko kanko lomti e gardugol bani Hasimen, ko ɓesɗo, jiɗaɗo, gandaɗo, koolaɗo, kersaɗo, kormaɗo, joom jingoɓe. ha tengti e Maysara o andini ɗum ko musiton Mouhammadou fof yo ak gaska mum. beloɗi kabba cinda ɓe naari e ceen sendi ɗo ko Mboy woni arɗo e Jagaraf, ko nangue jeeyi dingiral ko merere Wangoro hen. eɓe mbirto jibaji gueloɗi donkinnoɗi jani donki ummade ha kaɓɓira may ina tullini. ko wona ɗum ko terɗe yimɓe e koye mumen ɓe mbirtoro taƴaɓe e heegaɓe walla ɗomɗunoɓe ngol fekki haadi teli hodde wonki hoori kañumen ɗacci ɗumen ɗon terɗe ina leeli e iwdi mumen. ko ɗen gueɗe pottete kala hattorde walla kellorde. kono o Maysara hakkille mum fof woni koye o mo halfina. omo teski kala nde
nangi duñi e mabɓe kenebbe cumoje saasi sali dirtude duule ina ngara kuuraɓe no ndiwri mawndi ni e ɗuho hen ngeloba mabɓe yehino tawi ko kanko wonduno hen te seta o nano woɗɗoy ko Mouhamadou Lamine ardi ɗum wullitiɓe Mouhamadou arti ɓoosi koppi mabba ɗon tan ba hafti ɓe kettoyi ɓe to sirfiji yeeso to nde ɓe jetti ɓe teski wonde yimɓe ɓe fof jiiɗi sorude koye koolaɗo ɓe hen boom garata tan ko yo kaldu e makko hay sinno ngala jeeyi mbaadi ndi hono mum ala timmal ngal e welde ƴiƴam nde koko diwri aata kala ko fawi e jeeygu mabɓe ustodiral wonata hen ko ɓe mbi ɓe jiiɗi kala ɓe tottere ɓe ustane koɓe mbawi yodde fof jaɓete e ngol lawol kadi gandu goto dey Maysara wi ɗum o mo gonduɗa ko tagore suɓade ina gasa tawa ko kanko woni nulaɗo cuɓaɗo o biyaɗo ina ara o omo heewi kawisaji Maysara nani ka ɓeydi e ko yi ngol lawol ko jahule gartol fof caɗele ngala nden ɓe pandirima makka Maysara fali delodi ɗi o wi jaadiɗo makko hono Mouhammad ya wuro kabu ya Hadija no jencudi men ndi fotini Mouhammad ɗoftimo Maysara laaɓama hankadi ne ɗe duule ndenanno ko Mouhamadou Lamine ndeke Hadija ne ko cohluɗo omo heɓɓa ko yaaɓe ɓe gartata wona tan yidde yiide jencudi ndi ko on Mouhamadou yiɗi yiide o nuli ɗum on kadi woni e ɓernde makko o ngabbat dow mbildi huɓere makko omo soyno so ɓe garani ñande hen kadi ne ko noon omo niwno tan ha damal galle makko honga o wi korguel makko uddiroy ɗon tan galle o fof ɓuuɓi reyum elle ko caali galas huuriɓe damal uddira koɗo naati Hadija tawi jippima Mouhamadou Lamine habrimo no ɓe gartiri Mouhamadou Lamine habrimo no ɓe gartiri kadi ɓe dañci ko ha heewi debbo wiimo keñe ngare mbiɗa heppi yiide jencudi golle ɗe te mi weltima guila e joni damal uddira ko wallaɗo o yalti yeehi duule ɗe ngabbi ɗum Hadija hawa e jaam nder wulde kam koye o arduno Mouhamadou e Maysara garti Hadija yoɓimo fodde ko huninanomo ko Hadija wi Maysara mi teskima nde o ari nde ɓuuɓol belgol ɗo e galle he Maysara heɓɓiri wi jahol amen e gartol amen fof ko minen e duule ɗe gondi gandu goto wi wiimi duule ɗe ko foti wonde ko malikaji ɗi ndenata ko Mouhammad e nangueji e jerene nde o filli dendagal kawniɗe pottaɗe ɗe Hadija natti sikkude o ko cuɓaɗo ko gueno laabi ɗum te Hadija ko banum debbo waraga ɓi Nawfal gando mawɗo ina wawi tawa omo nana on ina wiya yonti nulaɗo gueno ara feeñana yimɓe waɗi balde tan Hadija noddi Maysara wi ɗum ya namdoɗa Mouhamadou Lamine holi sababu resani so wi o ala komo tenga debbo dimo mo fotata ndimago hono pasu makko wimo aɗa andi mo fotata resde tawi ko galo te ko dimo moƴƴo mbadi Maysara ne dartinani te woni sehil Mouhamadou guila ɓe jaadi
de ala ko ronkata haalande ɗum ha tenti noon e kamɓe ek o noddi Mamadou Lamine o wi ɗum an ko heetma e resde hankkadi Mouhamadou jaabi min dañani taw ko fotata yonde min teŋe debbo dimo Maysara wimo armi haalane debbo dimo tawi ko galo joɗɗo te ine yinma sohlirani teŋe Mouhamadou wimo ko holi on Maysara wimo ko Hadiza Mouhamadou Lamine hawa Hadiza Maysara wimo ko an tan o yiɗi o ala haaju jawdi ko kanko nulimi kono wiyama nde Maysara haalanimo o jaɓani Hadiza rewoy koye sehil mum debbo ñeeño ko on rewimo haw felliri jamde haala gasi diwo haalanama kañumne dartinani Hadiza welti ha ɓurti Abdoul Mouɗalib haalana haalda sarɗiɗa ɗum fof baba galle o tinani hono Huwaylati bammum debbo ha ñande kumal nde wonno debbo ina andi o jogorani jabde Mouhammad o miskino ina resa ɓiyiko gal o ɓiyiko gal o kormaɗo e makka fof te alɗuɓe fof ƴami e ɓe calo Hadiza yarnimo konjam hono sangara o watti mo ɓuri gite nde wonnoɗama koɗɗa mo ɓuri yidde yarde sete Abdoul Mouɗalib en ari bismama joɗima kumal huccana wiyama ɓe gaddi duuɗi 12 kanŋe teŋe wiyama ko moli nogas gelodi jarli tawi ko Abdoul Mouɗalib yoɓi e yeeso hohoɓe makka fof Abdoul Mouɗalib ummi wi jettoɗe godani gueno tarɗum minen suudu hasimiyankoɓe halfinaɓe suudu Allah ndu hono Kaaba e saraji mum kormaɗi waɗi min hohoɓe e arabeɓe nani ɗo e jeese mon ɓiyam ɗi miñam Mouhammadou ɓi Abdoullahi hay goto wawa ɓeddede e makko to banggue ɓetirde so wona ɓuura ɗum saabu to banggueji fof ko kanko ɓuuri to banggue ndimagu to banggue ɓinggu moƴƴagu to banggue karasiragal e gongirantagal e needi so tawi noon koto banggue jawdi omo ɓuura toon jawdi kam ko ndeelu jahowu ko luɓal pongal nawrede Mouhammad noon ina yiɗi ɓiyono on ina yiɗimo min mbaɗi on seedeji onon dental Ɓuraysi on e cuuɗi moɗon fof umama ha tiiɗi Hadiza noddi welnoɓe ama yima jirwina ha jirwi nde babo hono Huwayladi ɗiftoyi yi Hadiza ina sinka comci jombajo gorko omo uraɗi omo wisa hen diƴƴe e nebbe urde ko noon wonno aada mabɓe babo woni e maññude guite o noddi Hadiza wi ɗum ko jiyammi ko no wayni ɓiɗɗo jaabimo ko Mouhammad uranmi an humani min Huwayladi hanga o laawi o wi Mouhammadou ɓi Abdoullahi ɓi Abdoul Mouɗalib jogorani gasdi omo ala haydara e ngaalu Hadiza woni e tefdemo ne wiyamo ina anda komi galo mi hatujinani e dañal hay goto kandumi koye gorko dimo ɓasam moƴƴo Mouhammadou ko Ɓuraysiyanke komin galle goto te hay jikku goto e jikkuji sagataɓe hande gandiraɗi ko siforta e ɗum ko wayno jaram walla fijirde walla wuuri e ko nandi hen no jaɓɓirɗa hunde nde fof ko noon gandirta ko nde hande te ine hersini e ma nantede ka mandilnoɗo nde kumanta ɓiye nde wontata ko cimtol durno miijo maɗa Huwayladi meeɗani yonede ƴamoɓe yimɓe
o wi ɗum ko basɗo ɓe ko ɓiɓɓe cuuron ɓe ngala ɓe ndimɗani nde wona mere o jogorɗo humaneɗo o tawar ko omo duymina beele boom ngal dewgal heccani huwaylede to pucci dogata ɗum ɗo hono ngal ɗo dewgal waɗi ko lebbi ɗiɗi e balɗe 25 caggal ɗanngal maɓɓe ɗimmal to Siri en mbino ko adi ko Qusay jibini Abdou Manaf e Abdoul Uzza Abdou Manaf jibini Hasim on jibini Abdoul Mouɗalib on ne jibini Abdoullahi Bammun Mouhammad Abdoul Uzza jibini Asad on jibini Huwaylati Bammun Khadijatu wadde ko ɓe hinde wotere hayso tawi ɓe pecciri ko goto foof innotorade tanum ɓe ko suudu Hasim ɓe ko suudu Asad eto ɗen darnude lekki jiidigal Mouhammadou Djida e nder wuro ngo e nder cuuɗi maggo ɗiɗo cuuɗi joyi ko Ɓuraysiji kanji fof Mouhammadou ina jiidi e majji tawi koɗo ɓadi te eɗen gandi ko Hasim e Abdoul Samsou jiidi baba tawi one jibini ko Umayya on jibini Harba e Aboul As Harba jibini Abou Soufiane Aboul As jibini Affan on jibini Ousmane bi Affan tawi o Abou Soufiane e Ousmane bi Affan ko yimɓe mantiniɓe e nder Makka dewgal ngal nde waɗi nde Khadija ina yara e duuɓi capanɗe 4 Mouhammadou ina yara e duuɓi 25 debbo o ina heccimo duuɓi 15 Mouhammadou dañji makko ɓiɓɓe jeegomo ɗiɗo worɓe ɓen goni Hasim e Abdoullahi ɓiɓɓe 4 rewɓe ɓen goni Zaynabou Roguiyatu Ummou Kalsoum e Fatimata bintu Rasulillah Mouhammadou dañi caggal ɓeɗo ɓiɗɗo gorko goto ɗo dañjimo koye debbo makko Afrique naajo Misira naajo walla Égypte naajo on ɓiɗɗo innitno ɗum ko Ibrahima yummum ene wiye Mariata ni woni en paami kolaɗo ɓami debbo dimo eɓe coramo debbo labɗo gurdam jokki Mouhammadou addoyi miñum ɗi bam makko oya nehnoɗo hono Abdoullah beele omo ustana on no teddedi ɓesgu wonduno ete doole fotirani no ndimagu nguni tawi ko sembe ngalu kalatmi ko nonne o haalani Abbas miñum Abdoul Mouɗalib bam makko togos kadi yo waɗa hono noon addoya Jafara neha ɗum e gustara mawɗo dimle ɗe on jaaɓi kanko ɓami Aliou gurdam gandaɗam ɗama ina wuura tan suudu Allah ndu ko sanamuji mehi kamɓe koɗi allaji maɓɓe galle goto ina jogo tari 4 ha 5 ɗi ko njulagu e ko ɓesgu ɗiɗo ballitta ko ñande haare ɗiye ko riwtude boneji beyoji ɗiyeto ko molanaɗi moleɗi kaldoji e gueɗoɗi leñol foof e allaji mum suudu kala e nder hinde galle foof e nder suudu neɗɗo e nder galle eɗi mbiña tan eɗi larwo tan
e ɓe ciifino bangeji fof neɗɗo yo ɓayi neɗɗo yo hule neɗɗo yo suus yimiyankoɓe nana nulane tan ko ɓen keedi hakkunde yimɓe tagore nde yiyata ko nde kono jinneji ɗi koɓe longuinteɓe reneteɓe renaɓe ko kamɓe jimata ɓe ƴellita neɗɗagal cuusal e karasiragal kala ko ngakkiri rendo ngo ko kamɓe ƴorɓoto yimɓe ɓe ƴorɓoro ɗumen kongi luggi korkiraɗi walla mi wiya ɗofaɗi walla kadi ƴogaɗi to ɓuuri luggidde e nder hakkillaji mabɓe ɗi ganduɗa ɗi ko ceniɗi ɗi ngalana moni foof ɗum ni woni keeriɗi majji ɓe jima ngari e ndimagu ɓe cuusna aynaɓe ɓe ha mbawa yirude ɗo ndiyam ina daño jawdi ina wuura ɓe jima julaɓe ɓenne kuno piito jambaragal yo arne yo fittanu bew yo moni foof wat ko ina fimte ko boni ala gurdam yo wuuri kala jimi ɓurɗe yuɓɓude ɗakkeɗo kaaba ɗo ko ɗon woni kattude kala jiɗɗo yennude ɓi bammum yenata ɗum ko yimiyankoɓe ɓen bonnita bonna ha bona ha bonnore e nder ɗum ɗo holino cuɓaɗo gueno wurdiri e mabɓe tawi kadi ko ina wona cuuɗi sappo ɓuuray siiji wotoro foof ina wiya goɗɗi ɗi ngala ko ngoni gaga mumen ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ko ɗo katten ha ñande wonde so Allah jaaɓi gartu yen e matugol kaaba ɗum noon Allah jarama on jarama